Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi salmini kala ƴewtiɗo lan e oɗo direct, e kala ƴewtoytoɗo ɓaawo ɗo. Hara mi iwi ka direct, mi yelano on jam ka ɓeyngureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Haray Souleymane Ba, alias Big Soul, haray o waawuno waɗde vidéo hanki. E jaka e commentaire makko, o waɗi hari kaño ton, woni min mi yaali. Mi heɗintini vidéo, mi waɗi vidéo sur ça, kono mi waawano e anndude haa mi copie vidéo, mi ndaaro, mi tawi jaka o lanciti kaña. Ɓay ɗon anndi min mi ƴettodi Allah ahdi, mi waɗanta ɗo goɗɗo ballal aduna, muddal hayat. Yer ko mi waɗi kon fop, fayda mi yaali bon résultat. Jooni non, si Allah no yiɗi yo men wallu goɗɗo, o wallay men menen, jonna men bus, enen kadi men jonna. Haray non kanko Souleymane, o relanci cagnotte. O waɗi, mi annda, PayPal, o waɗi numéro Orange Money, mi tanƴinino ka hoore vidéo ɗo, fii haa waawe lannitaade. Haray miɗo ka suudu ɗo, ko yumma an halfina saabiije ɗen, haray ɓe alaa ka saare ɗo, hiɓe ka Flower. Haray ɓe yehi jasugol puteeje maɓɓe ɗen. Haray ko anndingol on, e hino ka suudu ndun fewndi. Souleymane o waɗi numéro goɗɗo, o waɗi ka PayPal, e woodi kadi fodunooɓe, mi annda, saaku 15 sima e ɗuma, fii dalasugol haa ɓawra gaynito ɗum ɗo rawnito, waɗɗo wo ko hoore mum waɗani. E ko haanno mi yaltayno ka kaso hara ɗum ɗo woni tout fini, kono en yetti Allah, ko Allah waɗi wo ko ɗum hawri. E o tigi no miijino honneur no yaltirno ka prison, ko tawgol ndu suudu ndu rawna. Mi ɗo jooni goɗɗo no waɗa commentaire, wo nodde kaari, nodde kaari. No yurmiya. No yurmiya. Souleymane deƴƴi kumpital deƴƴi. Si ɓe deƴƴano ɓe continue no aray no lannino. Wona fi wondema mi joganoma ɓe deƴƴirayno. Si ɓe continue no tun aray no ɓe gaynino projet. Parce que ils sont suivis. E jooni non haray mi torike Paykun Saare, e o landino lan o inni ko wa jelu évalué. Haray min ko mi évalue no kon, ko mi estime kon, e ko à peu près 19 millions et quelques. Mais watti ɗon 4 millions imprévu. Ɗum kadi hay mi gaynaali ɓeyngu a wi ko honno a wanno fii baafal hurgol ngon, a wanno fii ñappugol hurgol ngon, min ne yo. Hay ɗum ɗon wowlaaka taw. E jooni non mi torike Paykun Saare Tijjaan. Ndu o programme na programme an ni, na programme kumpital ni oya, ni Big Soul. Na programme amen ni de. Wona fii amen ɗum ɗo de. Que ça soit clair, ko fii men en fof. Ko suka men wara. Yaltuɗo no jokki ɗaɓɓere mum, wallito neene mum jaara. Kanko tun ɓe mari ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo fof, yitere ɓiɗɗo. E nder on kasbugol kural waɗi mo taw, o yehi laakara. Ben makko fure on confisca, ben makko immi jindugol no ittira on fure. Kamɓe kadi oto waɗi ɓe kap, o yehi laakara. Neniraaɓe ɓen ko ɓen tun marno. Woni weddiiɓe, woni weemuɓe, wiide ye walluɓe. Goonga Souleymane e nder pooɗe tire, ndaara, ɓe darnane. Suudu ndun ko goonga, cuuri ngi no njandi. Kono min yankin commentaire ji ka o wengiri ka TikTok ɗum ha. Non, il faut revendre la maison. E jooni se lannitaake, o yiyay ko ɗum waɗete. Ko en lannito ndu ma ndu yeyte. Kono on alaa droit wi'ugol men darnoy ka village. Parce que neeniraaɓe ɓen, ko Conakry ɓe jibinaa, ko Conakry ɓe anndi, ko Conakry ɓe woowi, ko ton ɓe woowaa. Si ɓe arii ɓe accii Labe, ɓe accii Dalaba, Pita, Mamou fof yo ɓe yahu Sannu. Ene a anniyoto lewru kala annditugol ɓe jonnana ɓe saaku maaro. Ɓe alaa moodi, ɓe alaa ɓiɗɗo. Trouva solution yo ndaare ka saare ga, ɓe wona takko jama on ga, ɓe ndaarane ga place on ko fanɗi o ko ɓe kasba. Ko wowɓe kasbugol. E ni ni le, ɓe dogude luumoji ɗin, ko wata on sikku ɓe jooɗi. Ɓe jooɗaaki de. Luumo Jonfo, luumo Sannu, kala ka luumo adi kalan, ɓe dogay ɓe yaha, ɓe naɓa piiwoy, ɓe hoccito ɓe heɓa ko ɓe wuura. Haray mi torki onon siifaaɓe, onon kakaraaji ɗin, mo bee mon yo participe, ƴetta o ko Big Soul waɗi ɗo, e numéro on ɗon fof lanson ɗon. Haray kala anniiɗo waɗa ɗon, min ta gooto addu huunde e juuɗe amin. Voilà. Haray ino suudu bandiraaɓe. Saakite muraadu moƴƴuru. Minen si wono e nule ɗen, on nula e men. Men adday ɗum maɓɓe, men gaynto. Voilà. Saakitugol ngol tun nafata. E ino suudu ndun, teere wingi no ari haa ga. Yimɓe ɓen no waɗi ɗo laawol fenaandewol, ɓe anndi ɗo wonaa laawol. Ko tande woɓɓe ni. O yi ɓaawo ga fof, ko kuuru wingi ni. Hino birikiije diɗɗen fayda ɗen fokkintinay ɗo ko wiyetee kon hurgo goo. Ala, hino suudu. Deux chambres, salon, yumman alaa ga, kamɓe halfina saabi on, sina ɗum mi udditayno. Ala, deux chambres e salon hun, njano, e magasin hun, e douche interne no nder ton. Mi arduno e jasooɓe hurgo ɓen, men yewtidi fii ko men waɗu hurgo ngon ɗo. Si tawi noon ko anniiɓe fii matériel, matériel on ɗo waawi lan noddude. Inno mi yaha nokkel kaari, mi hendo. Amma mbuuɗi on, ino numéro on ɗon. No yawde réseau on haɓani. Réseau o woni kupude, haray e hino. Watta noon vidéo mi enregistra. En alaa wiide en pentira hay huunde ɗo, c'est bon comme ça. C'est normal. Ono. Voilà. Landi ɗen. Ko dalasugol ɗum ɗo haa ɓowrina ɗum ɗo. On yii chambre ji ɗin ɗiɗi. Hein? Waɗa plafond ɗo, ndaara kadi. Si ndimaari towitay seeɗa, ɓayru ɗen anndi leydi ndin no townita ɗo. Townita ɗo, waɗa soofina plafond. Dalasa nder ton haa moƴƴa, waɗa hurgo ngon ɗo. Lanni, Allah waɗi ɓaawo ɗo fof, ɓe ga ɓaawo ɗo fof ɓe ari. Ɓaawo ga fof hoɗaama. Haray ko ɗum, min salmini on. Haray ko ɗum Tijaan e Paykun Saare. E onon kala marɓe visibilité wonɓe kadi ma ɗo. Image suudu men adday ɗo yo. Kala e mon faalaaɗo ƴettude image suudu waɗa collage kadi no waawi lan wolande. Ay Souleymane hankin ko min o noddi. Mi naɓani mo photoji ɗi. Ala. On to woni ɗo, naɓani mo hanki ɗo. Ino image ɗi ɗo, mi naɓanay on Payku Saare Tijaan, ɓen ɗon kadi mo be maɓɓe waɗa yewtere sur ça, waɗa PayPal on ɗon. Hittinen, ɓayru min ɗo banko lannay woni, min jippora flower. Minen ko min flower man. Wona min boy city dey ma nokkel kaari. Nous, c'est au village. S'en fout même Labe Saare avec leur poussière de yolto yalta. Ngurndan yoloma yalama. Jama on fof no yiɗa on ukkondiri e durma. Grippe gayni warde yimɓe ɓe. Bonma Allah e poussière ji e tampere e soñja. Haray yo on anndu so on saakiti ko ɗum nafata. On salminaama.